mbiɗa ngarmi aéroport nde eyyi mbannomi trophée o koye sachet Koye mbi kam trophée o wawa yaade dow non wawa rewde dow il faut ya less foye ha less mbimiɓe mata ganda trophée ɓuuren kam coñciɗi ay hamdi mbiɗa ko trophée o ɓuran mais mbiɗa trophée o wona coupe d'Afrique coupe du monde mais advice min won question goto jimmi posé ma holko tagui haala ka hewade ko golle ɗe ɓuuri hewde ko hol baɗɗo mo beyi Allah ne yiɗi deƴƴuɓe kamɓe kalade liggo e hunde gandanɗa kadi guila fuɗɗa min mbino nde gowiɗam doole ko deere e silence kadi pour sehil gandanɗa kadi funtata e raison pour laquelle tout le temps guila min puɗɗi min jaggi ɗon aɗa andi kadi muma so junggo ɓoyi gaska ko jaam tawi a faami ko jaam tawi toon raison pour laquelle après on se dit que ko liggey tan a liggoto kadi tan deƴƴa kadi ɗum ɗo ko dañɗen ɗo ko hunde gandanɗa en ɓooyino fadde ɗum Allah waɗi hande keɓɗen ɗum ko enen ɓe fondini ɗum Mauritanie Sénégal ko Pulaar Allah hokkien Pol ko enen ɓe fondini ɗum aɗa fanno ɗum ko ɓooyi quoi ko ɗum saabi hande jaaɗa nde zéro pression kadi aussi ɓuuri kam welde hen foof rapport amen ene heewi fulla ne heewi fayida c'est parce que o ar o naati o haali anglais o min cikki ko ɗon haɗa watten pulaar applaudissez lola moƴƴinemo kella wayi barke rasulullahi non emin belti